victoire. La victoire. C'est le procès politique. La famille, jam e kisiyee woni e mon, o accane ɗa hakke. Hara en yi'i o injustice ɗo. Wonaa en bumɓe. Hiɗen nande kadi. En yi'i o injustice ɗo. Oɗo ko yeeso men o waɗi. Hay e gootito waawata toŋude ɗum ɗo. Ɓe jaɓata parce que intérêt ji maɓɓe no garantisa. Portooɓe ɓen objectif maɓɓe on ko haloragol jawle men ɗen. Mamadi Doumbouya no waɗande ɓe. C'est clair devant tout le monde, au fait. Nini monde on, mo bee ko intérêt mum woni lutande. Hay e gooto haajaaka e souffrance ɗimmo mum on. Ardiiɓe ɓen, mi haalanino ko koose ɗen. Kala wi'uɗo ɓe sendoda e makko koose ɗen, on non ko wareteeɗo. Parce que ñiiri laaɓundi ndin, ko adduɓe Mamadi Doumbouya ɓen, portooɓe ɓen, ko ɓen ɗon ñaamata ndin ñiiri ɗon. Mamadi Doumbouya e gouvernement makko on, kamɓe ɓe sokko koose ɗen. Maintenant, kala wi'uɗo o ñaama e ɗen koose, ko naatoowo kaso, ma wareteeɗo. O vidéo ɗo hino holli en que hiɗen duwa combattude. Ko ɗum ɗon tun wawata en liberude. Hay e gootito wawata en arde, o itta en ɗon. Hey, Allah hiɗa en ɓuri Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɓa tooñe ɗen ɗuuɗi, Allah no wawno addude malaykaaji ɗin tetta daande heeferɓe ɓen fof. Mais Allah waɗaali ɗum. Allah newnani Muhammad e sahaaba e makko ɓe yo ɓe darto. Ko on suma si ɓe darti, Allah wallitiiɓe ɓe fooli, diina makko kan dari. Buy nila wo hari la wiide ta manifeste. Nanooɓe ɓen pular e marɓe ɓen haqqil, parce que si mi yewti ko si a mara haqqil a faamata au fait. Mi wi'uno, mini tant que opposition on hino reconnaissance pouvoir Mamadi Doumbouya on, min mi jokkata ɓe. Jentiɓe vidéo ji an ɗin fop, marɓe ɓen haqqil fop, ɓe nani la yewta ɗum. Tant que opposition on no reconnaissance pouvoir Mamadi Doumbouya on, mi participata e événement maɓɓe. Un, ɓe waɗi déclaration ji maɓɓe ɗin, hannde kadi ɓe reconnaissa pouvoir illégal wonɗon e nder la Guinée. Ɓe noddi manifestation. Ndaare yewtereeji an ɗin fof, si ɗo nana innde manifestation ma publication ji an ɗin. Hay post mo ɓe posti on, lan kupi ko mani ɗo manifestation. Ndaare publication ji ɗi mo watta ɗi fof. Fi force vive on. O windi ko manifestation dow lan itti. Parce que pour moi, la seule solution pour faire partir Mamadi Doumbouya, il faut une désobéissance civile dans toute l'étendue du territoire. Ko ɗum tun wawata e wallude. Kala wonɓe gollude e Mamadi Doumbouya ko ayɓe men. Kala wonɓe siñude contrat ji e Mamadi Doumbouya ko ayɓe men. Kala wonɗo gollude hannde Mamadi Doumbouya ko gaño men. Il faut se battre. Ko on solution tun marɗen hannde. Il faut se battre. Koko en feƴƴude nini la Guinée. Si on se bat pas, en ninsay. Woton tewto ɗe kulle ɗe ɗi be'i, ɓe huɗaaɓe wonɓe yinude. Que non, woɓɓe no jooɗi Europe ton, hari aron ga. Onon no sikkude yawgol Europe ko ni tun. Hay sa yehi ton ɓe nangima, ɓe woloɓe, hay ɗum ɗon tun ta ko lutte go. Allah on no maaki, nani ka Nulaaɗo on no maaki. Wo sa wawata wallirde doole ma ɗen, wallir yewtere ma nden, hunduko ma kon. Sa wawata wallirde ɗum ɗo, wallir jawdi ma ndi, mo pe ko wawi ko waɗata. Woɓɓe no ka terrain, ko ɓen ɗon combatata. Nelson Mandela, ɗo sikkude ko kanko gagni combat o. Nelson Mandela on hari ko soka. Ko wonno ɓen à l'extérieur e won ɓen ka pays, ko ɓen lutti ha Nelson Mandela yaltina lammina. Donc lutte ko non, mo pe ko woniri ɗon, ko ɗon o frappirta. Si wowloɓe ɓen fof woni kona, yehi Conakry, ɓe nangiɓe fof, ko hombo wowlata? Ko onon esoto, onon wonɓe wulude ɗo, inna yimɓe ɓen taɓe wowlu, inna yimɓe ɓen taɓe noddu manifestation. O ɗo yon attaque men. Yare ɗaɗi, ma yaron jinjan, ɗaɗi mon ɗin immito. Parce que on ala immade feno ɗo. Yare jinjan moƴƴa. Wono worɓe ma wono rewɓe. O liyo yon attaque men menen. Menen wonɓe ɓen innude yo injustice yo accu e leydi ndin. Yo Mamadi Doumbouya respectu parole makko on. Ko menen woni illégal. Ko menen duwa ɗon attaquude ka ko wonɓe ɓen warde yimɓe ɓen. Wonɓe imposude dictature e injustice ka leydi men. Ka ko ɓen ɗon duwa ɗon combattude. Si ɗon huɗa, wota goto ukko e amen. Hiɗon mari droit wi'ugol vive Mamadi Doumbouya. Hiɗon mari droit hara on takkaki. Hara on attaquali ɗo Monsieur Cellou Dalein Diallo. Min fop ino andi. Moi, je ne milite pour personne. Je milite pour moi-même. Je milite pour mon peuple. Mais ɗo yo attaque Monsieur Cellou Dalein. Ino Monsieur Cellou Dalein no yo jooɗo e nokku goto. Est-ce que Monsieur Cellou Dalein no woni obligé défendugol on onon? So wona prêt défendugol hoore mon, c'est le Monsieur Cellou Dalein Diallo. E si ɓe nangi hande Monsieur Cellou Dalein, ko onon koye ɗaɗoyi, maayu koye ko onon dartanto Monsieur Cellou Dalein. Onon wonɓe accude toñoɓe ɓen, attaque on toñaɓe ɓen. Hande si Monsieur Cellou Dalein en nangama, Aliou Ba du nangama wonɗo Lagine. Awa mam, awa ni ko ɗo duwano ɗon esade. Inno e Aliou Ba nangama awa. Parce que Aliou Ba no Lagine no. Mais honto wonɗon? Honto injustice on? Acce nafigiyagal. So on andi o wawata combattude, so on andi o wawata dénoncude, fermez-vous. C'est ça la vérité. Fermez-vous. Onon combattanɓe ɓen fop, kala mo yiɗon ɗo hande, hino sabota Monsieur Cellou Dalein Diallo, ande ko kañum on. Kala wonɗo sabotude ɗo, wonɓe ɓe wiwde yo résiste, ande ko ayɓe mon, ko yimɓe faalaɓe Mamadi Doumbouya yo heddo. C'est ça la vérité. On attaque men ha men fanki. Kono joni men andi ko honto ƴettuɗon o fet. Ma ɗum goɗɗo yiyata ko woni feƴƴude ko ngadde Lagine. O uddo. Mo bego ino mari rôle ka réseaux sociaux, woɓɓe ko dimbugol boɓi. Woɓɓe ko tiragol photo posta. Woɓɓe ko star yagal, woni ko star. Menen a yiɗo, mais est-ce que ɗon andi ɗo, est-ce que ɗo yiya visage e haqqille amen no yafe star yagal? Kaɗon sikkude mi wata wadde kon ɗo wadde kon dimbugol boɓi. Kaɗon sikkude mi wata ɓornade mi waɗa piiji gono ton. Kaɗon sikkude mi wata ɗum. Foppi no wawi wadde ɗum. Kono idéologie ji men ɗi hino seedi. So andi on ala ko ɓenta ko les couilles pour résister, calmez-vous et laissez-nous faire. Min fop mi wawata wonde Conakry. Ko ɓe woni ɓe Conakry, ko ɓe woni sonjade de plus. Menen ko min Guinéen, ko ma min wiyaɓe yo ɓe résiste. Wona onon fawtiɓe, wona on okkorreɓe ko ɓe ñaama. Souffrance e injustice ɓe woni vekude kon, wona onon woni vekude ɗum. Donc so wawata ɓe wallitade, ko yon fanko. Ko mi wi'i, wonɓe ɓe résistude fop yo Allah waɗu barke e maɓɓe. Il faut résister. Il ne faut pas se laisser faire. C'est la seule solution. Kon solution tum marɗen. Tant que yiɗe wawi résistude, il faut résister. Tant que yiɗe wawi résistude, il faut résister. À bon entendeur, salut.